Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni toccali woda bere e bowa sincana kanila ko on waktu yoni ha to garli rewo e nder galle ceerno Abdul Ñang e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji mena jillu hoorejo leydi Togo leydi Sénégal kikiɗe hanki o ɗum ko caggal nde o felliti wonde dogowo koyɗe jaam hakkunde laamu Bamako kam e sédiyawo yowre wonde ɗona to leydi Mauritanie jillu kikiɗe hande o jagorɗo hakkunde leyɗele mo leydi Mauritanie woni Mohamed Salum Woldo Marzogo to Bamako gam kaldigal ko fate jaltugol leydi Mali e G5 Sahel to leydi Mali nandiral waɗi to masina hakkunde remoɓe kame aynaɓe gam riwtude caɗele kame fitinaji e gugol jawdi tijjama ko sappo e joyyi ha capanɗe tati lewru fandu kam e gartagal mum kala to leydi Guinée hanki lulde wonande landaji dawrigoji gonɗi e ndera leydi ndi yoga e majji kollitine tawe hen landa Alpha Condé maɓe darno catal gam yuɓɓinde seppoji gulɗi jaw salade laamu militaire to leydi Côte d'Ivoire région taw ko yinnoɓe wadde daɗɗudi mumen yeyde kokkayin e ndera leydi Côte d'Ivoire kene wona tonnuji ɗiɗi nangonoɗi ɓen tumaɓe hen kala mbiyama teɓa kabaruuji mena manawen ha to Niger Burkina Faso Congo kame Malawi ha to Njolama Jabéry musibɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون sadakallahu lazim Ɓataake tintino jam gondaɗo Abou Aljumelasi to France ko joom galle muma duttiɗo Kadia Samba to Thiali ko dendiɗiɗo muma duttiɗo Mamoudou Belli to Dakar ko mawnuma duttiɗo ceerno Yaya Sall to Thiali ko ɓiyuma duttiɗo Moussa Samba Djelia to États-Unis de Amérique ko ɓiyuma duttiɗo Fatima Kane to Sinthiou Bamambe ko mawnuma duttiɗo Aissata Moussa Kane to France ko miñuma duttiɗo Dieynaba Habi to France ko ɓiyuma duttiɗo Mamadou Seydou Ndiaye walla mbiyen Mamadou Seydou Ndiaye to Thiali ko ɓiyuma duttiɗo Adama Abou Aljumela to France ko ɓiyuma duttiɗo Djibi Diop jettinoɗo hen Ɓataake o ko musidɗo muma duttiɗo to France ɓe ndendi kamɓe kala aɓe gullo dendagal bandiraɓe julɓe kala ɓe tintina ɗumen jaltugol aduna musidɗo mabɓe hen bangue jom suudu mabɓe hen bangue jinnaɗo mabɓe hen bangue mawniɓe hen bangue miñiɓe hen bangue biyetenoɗo Huleya Mamadou Ndiaye Huley Mamadou Ndiaye yalti aduna ñande sappo e jeegom nduɗo hen lewru ndo gonɗen toon to France Aljuma Diango o goskimo ko iwata toon to France o yettoyto to Sénégal Thiali ko ñande asende sanga 11h o wirete toon aɓe gullo dendagal calinaɓe e ko taari ɗum kala rewo e worgo kala ɓe gullo dendagal kanil e ko taari ɗum kala sincana e ko taari ɗum kala Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo e nelda duwaw dendagal ɓesnuma ko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmeende mum e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettindo hen Ɓataake o ko goto ye musidɗo makko tawiteɗo to leydi France biyeteɗo a Djibi Diop musibɓe tedduɓe funnague hirnague rewo e worgo sahale ɓaleeri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teyya ko haako moƴƴi iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito en hoore muɗuma an neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo foccade koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaɗoru ɓandu wulooru AVC cardiaque mo nangata taare kono ne kadi caɗele gorago sa jokkodire gorel tayya ma yiito en hoore maɗa joni joni
korel teya ko ha ko moji iwru ko tokkore di noro ala rewam ala efe way kono ha ko wargani a wulnan diyamma ha wulan juppa en ada yara ada yito hen cellal bandu mada sa yidi hebde ko laabi ko faati gorel teya jahata ko to site mabbe internet da mbada www.goreltia.com ma yitona kala kene safuma wala kala nyawa mo jogida njabo ndira e gorel teya sa yidi jokkundirde tongode gorel teya so tawi ko to sigen sor wadani gine bisa wadani leydi gambi jokkundirta ko biheda amadou kebe batta ko 77 560 54 30 so tawi non ko to touba gonda mustapha mbacke 77 631 71 68 so tawi non ko to kidira wadani leydi mali ndar galle cerno habus diallo batta ko 77 554 75 54 so tawi ko to leydi gabon libreville gabon do gonda e nder leydi ndi kala sa jokkondire biheɗo pape kan ma heɓen ko laabi mbatta ko 077 39 57 97 so tawi ko to États-Unis de Amérique gonda abou so kawral fouta business plus 1 347 701 56 77 so tawi ko to leydi France gonda ko Harouna Ngaida sa jokkondire nden tongode sa yidi hebde en ko laabi ma heɓen ko ɓuuri laabde kala nokku ɗo gonda ɓe mbeen ma tongode ɗo gonda ɗo jokkondira e gorel teya ko ɓuuri yawde mbatta ko 06 50 99 64 43 musibɓe tedduɓe gorel teya e jeese meɗen ceerno jiɓi si ko safriyanke ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jiɓi si ko jaadino ɓalawale danawal kala ceerno jiɓi si ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirol rafiji rewɓe e rafiji warɓe kala ceerno jiɓi si ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra rafiji jeenayi fannu goɗɗo sa hutorima ɗum fodde sappo e jeene rafino yalta e maɗa omo jogui leɗɗe kadi ɗe o yiiti joni so tawi a hutorima ɗum fodde temede rafino yalta e ma ha laaɓa ceerno jiɓi si ko pirowo koyɗi laaɓaɗo ƴewgal so tawi aɗa yiɗi ƴewnede ko indema inde nene ma so tawi ko wonɓe europe amérique ko 10,000 francs wona junnaji ɗiɗi cfa so tawi ko wonɓe leydi mauritanie wonɓe leydi mali e wonɓe leydi sénégal mbiyen zone franc ɗum ko temedde nayyi mbuɗu woni 2,000 francs cfa so tawi ko wonɓe leydi mauritanie ko ujunere walla carte crédit o haala ko woni e ɓernde ma ha mbiya yuni ceerno jiɓi si ene jogui leɗɗe ɗe o yiiti joni so tawi caɗele ma gorako ko to wawi yettade kala so fewnima hen payande tati ma yiito hoore maɗa ha kebta cagatagal maɗa ceerno jiɓi si ko labdo reedu malaɗo wone so yennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ni ceerno jiɓi si ne andina dendagal kilineɓe mumma wonde to gonɗa to mbawɗa wonde kala wayne de leɗɗe ma hano hannirta ni ceerno jiɓi si ene tawe oɗo saaha joni to base makko jum numéro makko téléphone ko 78 163 24 82 so tawi ko whatsapp makko ko numéro leydi mauritanie ko 00 222 47 22 80 84 ceerno jiɓi si ne andina yimɓe kadi base mum tawateɗo to nakshoto to leegal nettika ko miñi ko ne wiye alassane si tawateɗon numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno jiɓi si ko laabɗo reedu malaɗo wone omo jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoje dabaruji ceerno jiɓi si ene yawrane ɓen ɓe arsigaji mum kippi ceerno jiɓi si mbadden dando faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar afrique asie europe amérique moyen orient jam ñalle mon musibɓe tedduɓe naasaande sappo ya jeenaya duujal hitaande 2022 yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guide mon sehil mon sar Abdullaahi Saar gorko mo ndulmaji dembe sa yiɗi nawtamo haa to wudduru walla ni nawamo haa to tiggere
walla mbattaamo ni jiyaaɗo e gue fulɓe kala joyi kabaruuji ɗi, walla mbiyen to lowre meɗen YouTube ko musidɗo meɗen Saydou Abou Ba, mo ngannduɗa heɗani en to bange lowre YouTube ha wawa yuɓɓinde golle ɗe jiya toon jeyaɗo toon to Luxeyba gorgola kabaruuji men ɗemngal pulaar, no mbirunoɗen gardidi kabaruuji men hoorejo leydi Togo woni Fore Yassimbe jillumuma hanki sappo e jeetati nder leydi Sénégal Dakar, kaldigal hakkunde makko e mawɗo leydi ndi. Eɗen gandi kanko on hoorejo leydi Togo, kanko woni dogowo koyɗe jam hakkunde Bamako kam e sidiyawo, ɗum ko caggal nde yowre sidiyawo yowi a leydi Mali, ɗum ko caggal wonandide koninkoɓe leydi ndi mbasno ɗoftade wonde koɓe kalduno juɓɓingola sumgoji taw koye ndeɗo hitande woni février ndeɗo hitande, taw ɗum ɗoftaka ɗum jeyno sababu noon sidiyawo kam e imowa kala ha yowi leydi Mali. Ɗum noon kanko on hoorejo leydi Togo jillu makko gam yewtidde e gardiɗo Union Africaine kala hade jonde wonde heɓanede ko faati e bange sidiyawo. Ha joni keddoɗen koye Sénégal gartaten ko yoɗo henna accident musɗo bannoɗo ñande altino nde, taw kadi accident o waɗi ko toon to keddugo oɗon sofor noon dognannoɗo on werla mo hinde L200, taw ko double cabine, taw kadi o doganno ko dogdu sattudu no fewi a sanga 23h, taw koye lawol RN7 to keddugo, taw kadi omo ɗani kanko hoore makko omo woni e gonɗi ɗon wo acci noon nokkuɗo wonno wayantoye nokku goɗɗo, taw woni yeyoɓe wonno toon ha ganduɗa kene foto wonde yimɓe joyo mbasi hena pittali mumen ɓen joyni hena te ene hena cukalela jarano guel e duuɓi ɗiɗi, ene hen kadi debbo cowiɗo janoɗo ha lebbi muma goɗɗo yikkala ko wona ɗum ko ñawowo tribunal mo keddugo holliti ko tayaɗe oɗo saaha o weddama e nder oɗon a kasso mayde liɗɗi kewɗi to tufde ganjola ene tawe toon to Saint Louis, ɗum ko caggal nde awoɓe wonɓe toon ɓe kolliti laamu ngu yiddeɓe ko andude ko wari liɗɗi ɗi, haade mabɓe kamɓene ruttade e awde taw ɓe ganda ko wari ɗin liɗɗi, kene foto wonde a liɗɗi kewɗi mayi toon e nder ɗeɗon tufɗe hollitama e nder miijoji luggi walla ni e nder loskoji luggi, wonande ko barage mo jama udditaɗo gam anje lamɗam woto hewde toon a jeyi sababu mayigol ɗiɗon a liɗɗi teskede guyka e tettude e pompe gaz kame jasiji e laɓiji kala e Dakar. Ɗum jeyi sababu noon police ɓeydi ndenka e kisal ha tenti noon won e leeɗe ɓurɗe hulanede ɗiɗon fannuji ko wayno Grand Dakar, kononne kadi ko wayno Grand Yoffa jafoɗon kame joppol kala caggal jamma heccangue o police jaggi kene foto wonde capanɗe joyi tato hen capanɗe nayo e tato ko faati bangue kayitaji hen nayo nangira ko huuɗo bonko ko, ɗum ko caggal nde teska e kala saaha ɓen yahoɓe e booli walla ni waɗɗiɓe motoje walla tan mo jiiɗa pop ene jogui, taw ko ɓen taƴoɓe ene jogui ko wayno pompe gaz, so tawi jiima tan pompa yeeso ma donc yiide ɓe tetto kala ko joguiɗa walla ɓe nanga laɓiɓe ƴukkuma hadema wiɗa darto waƴataɗa ko ƴiƴam jaltuɗam ɗam, ɓe guitta kala ko joguiɗa joni ɓe natti dartade ɓe batti nadde ha e nder galleji janani kala, taw kadi koye nangue heure kelew, ɗum jeyi sababu noon ɓen wannoɓe jangumen ñande alet jewtuɗo henno ha naate galle goto ene yidde kay tettude oɗon moto to jeune captage, kamɓene police a fayi mabɓe jungo ɓe mbiyama tep oɗo saaha mo gonɗena ha joni kedoren koye fate bangue ganna gueya a fettiyanke bal gana, taw kadi ganduɗa ko pettowo toon to Paris Saint Germain calinoɗo a ɓornade mayo mo ganduɗa ne marka hena Ñalawma mawninde wonande debati gorkati en, wonande mawninde gorkati gorkati en kame debati debati en, wonande debbo e debbo resudiroɓe, gorko e gorko resudirnoɓe, mawninde oɗon Ñalawma e nder leydi France, ɗum ko caggal wonande nde mayo on mo jogorno ɓornade walla mo kippo ɓornono kala to numéro ji ɗi gonata ɗo waɗaɗen kene ƴelga walla mbaɗaɗen kene ɗilña waɗa hen no comme lumiére ɗilñowo ni, taw woni hen ko drapeau wonande ɓen wiyeteɓe gorkati gorkati en walla mbiyen debati debati en, kanko on ganna noon o holliti ndimago makko e diine makko hokkanimo wawde ɓorna ɗum, caggal mo woni no ñingaɗo no fewi ko fate bangue média ji leydi France, ko wona ɗum konon Afrique Sénégal kala oɗo saaha
moni kala holliti kanyum wonanimo grand pay de ngandi ko leddo jiyaade ton to Guinée Conakry taw ko star mawdo no fiewi ne del dabbel star kanyum ne holliti e der windande mum ganna do gonda do wondon hande woto iwdon hande e jango kala tene kadi Afrique kala ene ciagal mada a ngarten ko seeda ko faati bange dawru gola yewi askan wi ciagal de be jabanaka ko faati bange a lusti mandataire mabbe ciagal ko jumre wala ko tayade wala ko jamfa ko wonde kala ode saha mo gonden be golliti be nguyti be ngulbe nguyti ma tonto conseil constitutionnel ha leydi ndi balidi de be dokkono dum ko hanki de cheval holliti ode sa be jogi daminare ne gasama conseil rokkube hen a Paul go manguno fiewi subaka hande accident musdo badde to kawlaga taw wadani siba sora on nona mayno odon askida wa anditaka kono joni o heptinama wa anditama hewbe kwaliti woni inde makko papsi soho taw kede wa jia koy goto e delegueji a commune mo kawlag dum ko ciagal de wjettuno moto jakarta goto yaade addoyde khalis mako to crédit mutuel don non o debi nato ndirde 44 goto o yani hawre camion goto ne arano ciagal ko wana camion rewi e dow makko ko dum jeyno sabaw de baka anditede kono do sa bandu makko ne tawe a tom morga jillo emira mokkanu leydi Nigeria woni Alhaji Addo Beiro janino jorodade horejo leydi Senegal Macky Sall kono kadi wo yillo yima tonto société dangote pewno sima o holliti weltare mako mawnde ne fiewi hakkunde jokkundiral leydi Nigeria kam ene wondi e leydi Senegal ko faate odon a fannu ben sardi yankobe dido sardi yankobe kewendi be leydi Senegal sardi yankobe wonande hande nyaawor mabbe gasi ha labi kanko on dibite biyetedo Mamadou Sall ne wondi kadi e biyetedo Boubacara Biya kambe kala be ndarim hande yeso tribunal nyaawor mabbe ko duubi didi e kaso ko non ko lebbi jeegom woni hen a ferma goddo non biyetedo a kande biyetedo kabiredo konde kanyum ne tojanama duubi didi e kaso lebbi sapo yeta nange Alhaji konde duubi didi e kaso lebbi tati a yeta nange nyaawore mabbe gasi halabe njeheten ko atonto jigen sora taw yentona muslimen Amadou Ishaga kebe assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sar Abdullaahi Saar asalmina ma juurama kabaruuji garan en do e der zigasor hande jehten ko département Sidiou dum non holko kewi ton affaire dille leydi e podondiral leydi hakkunde janna malari e abene e podondiri leydi ha wadi hen harili ina wayno yimbe kafuntinaabe ummima ndugi hen koyde jam dila e sukaabe ha e mawbe Allah wadi hen deejal to Sedju teyibu tin ko kanko ardi ton janginoobe o wiide wonko haali o wi ko president de la republique be den kambe musiji di ko koto lempo yaltu hen so lempo yalti hen ina wayno ala ko heddoto dum non gerewaji bamta dum non ko beyda ko dum kam hoto be tiro hen lempo daka demi ziga sor ina halani elewaji o wi hafere gerewaji e bonnude kala ko fede batte e kolaji o mo rentinabe ko buri yawde yaccade yobe goppu dum nde wonno so tawi be goppani dum ina wayno cadele baba yettade be kambe e kala baddu dum so jaggama cadele mu hay goto andan futi kurel tayornabe ziga sornabe eden gande do balle bi dilli ne bi president de la republique tottino be milliarduji tati affaire coronavirus kono non be kebi hen ko 10 million gilanden fiodu jon non ebe ne dabba ebe nyaago ebe kala jamma e Ñalawma be nokki hebde ebe ciftina president de la republique non mo tottuno o kambe de yettaake be ko 10 million yettibe e gardugol mawdo mabbe yero balde dum kanko haali dum don eden gandi nokku biter mama toro woni koy commune Djibelour ina wayno kambe be dañi 10.4 wala be demi 10.4 hectare banki biter bak e der ina ngari ton hanki ina beltaniibe ko mbadon mabbe finance ko fo be ngullima
ina wi kadi so ɓe jiɗi goɗɗum kadi ɓe mbiɗi juuɗe ma balli ɓe kadi ko ɓuri koɓe ballitnoɓe e premier nde wonno koɓe liggotoɓe ɓe mbaɗir ɗum ɗon ko horgade sukaɓe ɗannotoɓe yahoɓe e laaɗe ɓe ndewa e jeeri ina jaaha ina kalkoyo e ladde pour kamɓe fo ɓe mbawa ruttade e ndema. Ɗum noon Weltaare TV musidɗo mon Ahmed Issaga keɓe gorko mo botto joɗaniɗo ɗo en radio Zik FM Weltaare TV yo Allah hokken waldegal. Amadou Issaga keɓe sigen sora botto Mauritanie paɗena to Mauritanie batu jagorɗe hanki tambiɗo konngol laamu ngo wa arti ko fati bange haalande mabɓe e batu jagorɗe ko fati bange darnugol lawol to tindofa hakkunde mum e zoyrade eɗen gandi ngol lawol sifonoma hakkunde laamu leydi Mauritanie kame laamu leydi Algérie nden sifande noon wanno ko nogas e jeetati lewru bawte hitande ujunajiɗi e nogas e goo ko wona ɗum koɓe kolliti ma jeyi sababu ɓattitingol hakkunde leyɗe leyɗi ɗiɗi ɗe moƴƴina kadi faggudu ya gara caggal nde yinno Algérie an kadi ne ittude lawol ndiyam watta ɗum sahani lawol jorndi woni tan ɗo otoji ndewata ngol lawol noon magol wonoyi temedde jeeɗiɗe capanɗe jeeɗiɗi e joyyi kilométre kono kadi a hollitama ko hunde wande fayida laamu leydi Mauritanie hanki batu jagorɗe arti hen no fewi gouvernement mo leydi Mauritanie arti hanki ɗum ko caggal commentaire uji wonande jagorɗo joguiɗo konngol laamu ngo arti e yagnade G5 Sahel guilano fuɗɗori ni ha yettiɗo ha yettino Mali yaltiri hen ni oɗo sahalan ɓe jonnani ɗum kono kadi ɓe kolliti ɓe jaɓata ɓe ɗaccata G5 Sahel yana nde tawno eɗen gandi neɗɗo yiɗa kala ko ummini fukkoye leydi nde tawno G5 Sahel mijoji mum ƴoga ko ɗon ɗo leydi Mauritanie gam wallidde Sahel wonande leyɗele joyyi Mauritanie Mali Niger Burkina Faso ha fayin ma Tchad kala ɗum jeeyi sababu noon jagorɗo mo leydi Mauritanie jagorɗo mo leydi Mauritanie woni Mohamed Salem Wuldu Marjoga kikiɗe hannde Alhamis o hirndi caggal nde haytini jillu mum toon to Etats Unis de Amérique gam tawede toon to Bamako joɗodade e autorité ji ɗi Bamako jewtigal ko fati bangue jaltugol leydi Mali e nder G5 Sahel sifti noon leydi Mali itti hoore mum e nder G5 Sahel jeeyi sababu noon ko aɓe tuumi won leydi gotiri tawi tendi e nder leyɗele G5 Sahel ndin leydi noon leydi France ene ŋaylo walla ni ene nanto e balaɓe ndin leydi gam yidde soynade gueɗe cuuɗiɗe e nder laamuji ɗi walla suuɗade ko woni e nder leydi Mali beele Mali kañumne anda bone ficcerlaji ɗum tagui noon itti hoore mum e nder G5 Sahel kono noon Mauritanie holliti jaɓata G5 Sahel nayi yana ma wat toon kaldiggal mum ko hay wonde kala ma en gartoya e oɗon fannu to Mauritanie keddoren ha joni gartaten to Mauritanie keddoren gartan ko to Mauritanie ko fati bangue ha hande G5 Sahel wonande on jagorɗo tambiɗo konngol laamu ngo caggal nde o arti ko fati bangue ɗin haalullaji caggal noon nder on Ñalawma waɗino haalande muɗum hoorejo leydi Niger wonande yiyande mum ko G5 Sahel woni o saaha koye mayde messa to Mauritanie keddana joni gartaten koye jagorɗo ko fati bangue rewɓe kame sukaɓe social hollite wonande toon to wuro nema ñande talata nde suka debbo mo duuɓi sappo e jeenayyi biyeteɗo minka biyeteɗo tata biyeteɗo tata minta an ha jibini toon sukaɓe tato kamɓe kala mo aɓe celli teni kadi kankone debbo mo selli woneri noon équipe makko timmuɗo gam yurnitade cellal debbo kame sukaɓe mum kala kono ne kadi e wallide ɗum ko ene yona nde tawno wulago jamma accittake e goto seppoji yesso ñiɓirde hoorejo jagoɗe leydi Mauritanie ɗin seppoji noon ko communaji sukaɓe renduɓe communaji kewɗi tawetede nder état mo gorgola kamɓe noon wullitade wonande golleji ɗi laamu ngu ƴettuno e nder diwan gorgola ko wayno guila e booli ha e nokkuji
ɓamtoji faggunde, kono ne kadi ndema kame écolaji kala woni hen gollijaande koko ɗacca, teni kadi koko jeeba koko ronkanani yo gas yiddeɓe ko ɗin projet ji kala ɗi laamu ngu ummanino nde wawata gasde ha laaɓa. Ɗum woni a yidde mabɓe laamu leydi Mauritanie hanki gonɗini Mauritanie naaɓe tato biftaɓe to kerol leydi Mauritanie kame leydi Mali ɓe kollitiɓe tini. Ɗum noon caggal nden biftande wande nde goto noon ɗe ɓi ɗacci dañi ɗacciteɗe kamɓe kala noon ɓe jeeya koye galle goto ɗiɗe heddiɓe noon jiita kane tuuma ɓen biftiɓe ɓe gonno koye auto mo ganduɗa auto waɗi ko ponoje nayya wiide ɓen settiɓe ɓe ɓiri tumde noon ko ɓen kattiba en woni yaadiɓe Amadou Koufa ko wona ɗum. Ko noon laamu leydi Mauritanie holliti ma waɗi hen loyndo manggo no fewi ha anda ɓen biftaɓe gam teskede ɓe bifta koye kerol hakkunde leydi Mauritanie kame leydi Mali taw ɓe jano ko jeere witende luumo aɓe garta ko nden ɓe bifta a joni to Mauritanie. Keddoɗen jeeten ko hatton to wuro kay hayɗi, to wuro kay hayɗi yuɓɓini ñalɗi pinala, ñalɗi pinala ganni hanki fulɓe kala ɓe gartiri ɗumen. Ɗum ko caggal ñalɗi ɗiɗi, ɗin ñalɗi noon ɓuuri waɗede koye tufde maayo nde kay hayɗi caggal nde laaɗi ɗe ñanta mbaɗa ararayi mo gendi leydi Mauritanie awƴoɓe wawɓe gawƴal no fewi kañumen ɗowi ɗen gueɗe ɓe mbadda dando teni kadi aɓe nawda hen jime ɗe ganduɗa ko jime ganni hanki. Kono kadi windi yankoɓe hewɓe, kono ne kadi e cosani yankoɓe hewɓe kame yimoɓe kala tawtorama. Kono ne kadi khalifaɓe aada e laamu ngu kala gouverneur o kam ene wondi e nelaɓe jagorɗo pinal mo leydi Mauritanie kamɓe kala ɓe tawtorama. Kono ɗum ko kadi kene ɓamta wuuro ngo, kene ɓamta wuuro kay heyɗi e ko taari ɗum kala ɗen gueɗe kala kalama toon yiddeɓe ko ɗeɗo hen gueɗe ɗe ɓurata wawde yarude yesso nde tawno ko gueɗe poɗɗe wuurede ñande kala wona tan poɗɗe wuurede kala hitande walla kala duuɓi ɗiɗi walla kala duuɓi tati nde tawno ko kañum woni ko sukaɓe gandinte wasa majjude nde tawno ngoɗo hen maayo ko maayo margo histoire mawɗo no fewi ha tenti noon tufde kay heyɗi walla ni wuuro kay heyɗi e goɗo henna maayo noddirtego cuballagu e kala saha semgi wi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena to leydi Mali to masina nandiral hakkunde aynaɓe kame remoɓe ngal nandiral noon ngal dañama. Ɗum ko hanki andama noon wonande jawdi ndi holdi ndi eggata wasde bonnande ɓen remoɓe ngal nandiral waɗi ko ñande sappo e joyyi ha capanɗe tati lewru juin fanduɗo hen ndu ko nden jawdi ndi kala eggata ha laaɓa. So tawi noon ko gartangal jawdi ndi ndi artoyta ko sappo e joyyi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati woni hitande faande darordu mum ko nden woni nde jawdi ndi wawata artoyde toona pittol taw ko pittol tuufangol, pittol pettoje, pittol pettoje tuufangol to nokku biyeteɗo walini, nokku biyeteɗo welini ne tawe e nokku biyeteɗo kibana taw kadi gadɗa kene foto wonde kilométre uji nogas hakkunde muɗum e banamba ngol pittol noon tuufano koye bolol ɗo koñinkoɓe fama kewi rewde e kala saaha caggal nde tina noon ngol pittol wawi tigui bonnede taw ngol fettani warani hay goto teni kadi a gañani hay goto gas wala wonti hunde sattude yiide oɗo saaha mo gonɗen yogay nokkuji e nder bamako e ko taari ɗum kala yogay ɓen dognoɓe taxi ji ɓe kolliti ɓe natti dogde dogdu woɗɗodu no fewi gam hulde wata pande gasoil kala ɗo gonɗa wi noon ko taxi man biyeteɗo Kasima a jarawo holliti won hen autoji dogoje hakkunde commune aji tawitede nder bamako e hoore muma ɓeydini hay piri. Ɗum ko caggal nde coggu gasoil woni ko ɓeydino fotiri kala ñahoore umara marigo dawriyanke gaddiɗo landa SADDI kañumne hanki dirtinama ngol watti laabi ɗiɗi ñawore makko ne dirtine. Ɗum ko caggal nde o tuuma e nder haalande makko omo rondi konnguli ɗi pewani faru ɗum e ñawowo leydi ndi ko fati bangue tuumo pullugol lefol laamu ñade jamma sappo e goho sappo e ɗiɗi nduɗo henna lewru kene foto wonde jeeɗiɗo officier e sous officier mbiyama teɓ darima e yesso tribunal mo commune 6 mo bamako gam oɗo saaha waɗede mumen losko ko wona ɗum ko noon inde wonande goto colonel ɓattiɗo CNP woni sur sarɗo yeji ndi
kanyumi hori mum inde mum a limtama edidon a gede sengi wito leidi mali gine kona kiri ze senkante wito lengandi kwa landaji daurugo leidi ni ndendini kambe kala ndendini sembe jimen lulnde mabe hanki chagalde be njalti non kadi RPZ arkansiyela weni landa alfa kwende huliti ma je ben subetobe wanande ben lo wabe kofari benge sepoji guldi jaw indi akaliri ndi 15 don gila yontere yautunde chatal se NRDB kuliti wanande odosabe kadi kala kene wie sepoji dauru gole indi akaliri ndi kala dumnon be kuliti kambene ben jabata ndi tauno tungno gala leidi gine jabani netdo jodo kene foto wande dubi tete lamu tawana sungoji njojini duma dumne kadi kambene be kuliti ben jabata dum hande ni jango ko wahen wande kala ko woni yeso dada ni gite kwa hibimbi kwa be sepobe ndak leidi ndi kala minter kanyumne huliti kala chepu dokam yo andu kwa danyi hen kala ko kanyum toko jivara rezo beena dilo abe koka yina dum kwa chagala nde nanga to San Pedro afaymaton to kuma simo abeja kene foto wande nyande noga setati avril leuro main do kene wana tunuji didi di nganduda njarmu ma wonoy chapande nay e go milliard ko preje france cfa hanganda kene foto wande yimbe sappo en joy nanga en kono do sa be en hetube ciagal den gede kala ngandama inde mu men e mbadiji men eden jiya kala hen goto koto espagne jiya goddo ko colombie najo goddo ko marok najo hen goddo ko liban najo e dibbe njia ko ndar leydi cote d'ivoire be jinno ko wattude leydi cote d'ivoire ha tenti abidjan ndaduji drok ngam yeedebe drok mabbe ko fate bange evenementji bannodi ton to niger nyande nogas e jeedi di lewru novembre hitande ujunnaaji de nogas e go ha nganda ben sukabe mobo ndirnobe tour witengo terra ha paddi ko fate bange konva ko nyin ko be leydi france fa no be to gawo be bi ben ben nata don ciagal nde wadi kene foto wonde yimbe sappo mbasin pital men taw ko kure yimbe sappo en jeedido ngani hen ha jeedido ko police je kanyi men ngawala gendarme be kanyi men ngani hen france politin ma wadi en loskoji gelnde non france et niger kala mbadi en loskoji din loskoji ala ko ndokki so wana tan ko armée france wadi din warngoji laamu leydi france kame niger a pelliti yebde idiya warande djijam ben wasbe hen pitali mumena ko fate bangge cooperation taw ko g5 sahel arti edin kongudi mohammed bazoum hore joliti niger o holliti dum ko ñalawma hanki o holliti g5 sahel ma yiha meme ha meme leydi dum ko ciagala jaltu gola leydi mali wo erima leydi france kame europe kala o de sa so tawi barkhana kamene wondi so tawi barkhan kame takuba europe yalti leydi mali ko nin ko be leydi mali tan ngala sembe wawde rende keri tati woni kerol hakuma be burkina faso niger mali kala dum nona wontata ko cedele mawde no fewi e der halande mako wolde yende mako g5 sahel mayi mesko wona dum konon loni erima yo kaldi gala wade mbele kadi g5 sahel ne wa wurde wasatan boccitade halaba to burkina faso bulli gasirdi kange hanki ko hare bonde wadi tona ha ganduda wanande bundundo be innirta yunde non kadi taw ko societe goto golato tona ciagal asobe kange taw ko gasri fina tawa ciagal de metini tona mbadi ton kareli musino fiabe nduppi ton ken wona chapande tati auto chapande nay moto ken foto wande anzinaji sapo nduppa tona kene wana sapoitati mangaze kono ne kadi ene wana kontineruji jeegoma woni ko duppa tona ha hunde taw kadi ngada ko gollor gala unda ko gondor gal hunde gold dum woni mette de be jogino faade en yaltini gol timtola ko jaagordo ko faati e bange min leydinde to leydi burkina kedoren armée leydinde yaltini kene foto wonde chapande nay e jeegoma foto ben fotoje non ko yimbe tuumaabe ne ndokka ben jogitibe armeji boli njangoji e der leydi ndi den fotoje non charama e der réseaux sociaux kala jidobe yo faye mabbe a jungo wala jokkundira e laamu a leydi ndi to Congo sardi yanke kewendi goto kam nyawana nyawori dubi chapande tati e kaso
chapantate kaso dum non ko tumede taw kadi ko nyaawore mako continuance hanki wala don elidi ko dogdo dum ko ciagal ne o yitira fo diplome mo jogi ko non ne kadi e feewnude ko preje jonde no feewi wala tunude ngaluji a leedi ni ko non ne kadi o tajenama mo yoba ko preje jonde no feete no wonta je e jamobe wala ni e dawrugol a leedi ni tomalawi jagodo nyaawoje leedi ni holliti subaka hande o mabe darno tribunal special ko faati bange nyaawoje wonande be na wujjube e dirtimbe ngaluji leedi ngam teskede leedi ni ne heewi ko wiite mbuñari kam e nguyka kala États-Unis d'Amérique hollitima artira ma udit ambassadeur mum ton to kef leydi Ukraine ɗum ko caggal lebbi tati nde ɓe ngudduno wi noon ko koolaɗo kuɓal galle danejo mo États-Unis d'Amérique Joe Biden hoorejo leydi Amérique Ñalawma janngo aljuma nogas lewru mai ma yilloto Corée du Sud hakkunde makko yon a sukki yeloa maɓe dañ yewtidde toɓɓe jaaje ko faari ɓenge faggundu kam en denka ton to sewula Iran hollitama ngurani ngakki toon no feewi ko faati ɓange maaro nebam tew yoga e geɗe kala ha tentinoɗo sa yiide kam ko fewnira mburu ko hunde sattude no feewi ɗum ko caggal nde leydi Iran holliti nangi France naaɓe ɗiɗo debbo e gorko ngam tumede ne mbaɗa e nder leydi ndi geɗe ɗe jooɗani Russie holliti kene fotto wonde 1933 ko ninke mo leydi Ukraine woni ko joƴƴini armé mum oɗo sahani tawe e juuɗe koninkoɓe leydi Russie kona ɗum ko ɓen koninkoɓe leydi Ukraine gañiɓe hewɓe hen ne tawe to Moscou yaltini film o ko jagoɗo Cellal ɓalli mo leydi a Russie aɓe goni e jam aɓe cafro kona ɗum ko noon ha hande ittude to Marie Paul isino wonande ɓen juukinoɓe toon taw ko koninkoɓe gañiɓe ene nawe ha ton to kef ngam a safroyade to États-Unis d'Amérique teskede ha hande ngura wonande tigguji koko usti e nder leydi ndi no feewi Joe Biden hollitiɗo yontere faande ma mbat peeje kala ha geɗe ɗe ɓuura rewde laawol musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jam yo jaam Allah hiiranena.